Ñande ñalawmaaji. Naam. Ma'dudatin limtaari. Naam. Fi ayyami tasriqi. Ñalawma julde mana tasi. Naam. E samma julde e demma julde. Naam. Faman ta'ajjala, kala e mon jaatiiɗo. Fi yawmayni, nder mana balɗe ɗiɗi. Naam. Mana o weddi heen kaaje makko. Naam. Fala ithma alayhi. On ɗon ni mana bakkaat alaa e dow makko. Naam. Wa man ta'akhkhara, kala e mon kadi mana jamjiniiɗo. Naam. O weddi mana kaaje makko. E nder mana balɗe tati. Naam. Fala ithma alayhi. On de mana bakkaat alaa e dow makko. Naam. Ay hum mukhayyaruna, maana ko ɓe sumnaaɓe. Naam. Sa welaama mbeddoɗaa kaaje ma e nder balɗe ɗiɗi, naam, walla sa welaama, naam, mbaɗa nder balɗe tati. Kala heen no mbaɗɗa bakkaat alaa heen. Naam. Liman ittaqa, wonande on kulɗo Allah kay. Naam. Sa huli heen Allah, kala heen no mbaɗirɗa, naam, maana bakkaat alaa e dow ma. Wattaqullaha, kule Allah. Naam. Wa alamu, nganndi, annakum, no onon, ilayhi, fewde Allah, naam, tuhsaruna, naam, on ndentine, fewde Allah. Naam. Allah yoɓa on maana golleeji mon. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, naam, wa yashhadu Allaha ala ma fi qalbihi, naam, wa huwa aladdul khisam. Naam. Wa idha tawalla sa'a fil ardi, yufsidu fiha wa yuhlikal harsa wan nasla. Naam. Wallahu la yuhibbul fasad. Naam. Wa minan nasi, ne jeyaa yimɓe, man yu'jibuka, mon haawma, naam, qawluhu, maana konngol makko, naam, fil hayati dunya, e ɗam ɗo maana nguurndam maana aduna. Naam. To en jeyaa yoga yimɓe, e tawi ɓe kaalniima, naam, haala maana aduna, haala haani yoon maana feewi, naam, haala haani ene haawma. Naam. Kono wa yashhadu Allah, Allah ne seedi, naam, ala ma fi qalbihi, wone ɓernde makko, naam, oɗo maana kaalo, naam, ko haalata ko de, wona ɗum woni maana e ɓernde. Naam. Wa huwa, wona kanko, aladdul khisami, naam, kanko ɓuri sattude maana e weeñgo. Naam. Ɗum ko waaji gooto maana naafiki. Naam. Omo aranno e Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Omo wiyee Akhnas bun Sharik. Naam. O kaana, o laatinoo munafiqan, ko naafiki. Naam. Hulwul kalam, belɗo maana haala. Naam. Belɗo haala, baawɗo maana haalde. Yahlifu, omo wonanno, naam, annahu mu'minun bihi. Naam. Wonde mo gooŋɗini Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O muhibbun lahu, omo yiɗi maana Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fa yudni majlisahu. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, naam, ene ɓallino maana jonde mum. Naam. Fa akadabahu Allah. Allah maana fenni mo. Naam. Fi dhalika, e ɗum. Waɗi no ñalawma gooto, naam, kanko oɗo gorko. Naam. O marra, o wirtinooma, bi zar'in wa humurin, naam, bi ba'dil muslimina, o wirti maana a faami. Naam. Hono bamɗi maana juulɓe, naam, maana e gawru men, maana jamma. Naam. Nden o wirti maana bamɗi juulɓe, e gaweeje mumen. Naam. E on sahaa, maana o duppi maana gawri ndi, naam, o hirsi maana bamɗi ɗi. Naam. O ɓenni kanko oɗo gorko, wiyannooɗo yiɗi Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Woni Allah o wona oɗo biyo woni yinma. Aladdul khisami, naam, kanko ɓuri maana sattude maana weeñgo, naam, kanko ɓuri sattude maana ngañgu wonande ma. Naam. Aan e wondiiɓe ma. Te wa idha tawalla, so tawi o rumtiima, naam, sa'a maana o yaha, fil ardi, e leydi he, naam, yufsida fiha, mbela o bonna leydi ndi, naam, wa yuhlikal harsa, omo bonna maana gese, naam, wan nasla, maana e jawdi, naam, o duppi maana hono gawri ndi, maana o bori maana bamɗi ɗi. Naam. Wallahu, no Allah, la yuhibbul fasada. Naam. Allah de yiɗa maana bonande, naam, yiɗa maana bonnooɓe. Wa idha qila lahu, so tawi a wiyanii mo, naam, ittaqillah, hul Allah, e golle ɗe ngollata ɗe, naam, akhadhathu l-izza, e on sa nannga o maana mawnikinaare, naam, o ɓurno e nder konngol, o ɓurno e maana e ngol konngol, naam, o wona e wiyde, o min mbiyata ya hul Allah, naam, bil ithmi, maana e bakkaat. Fa hasbuhu, maana heƴii mo. Naam. Ono baɗo ndaani. Naam. Jahannama, jeeŋi jahannama. Wala bi'sal mihaadu. Naam. Boni maana mbettaw. To ɓe mbettaw makko o jeeŋi, naam, boni di maana on mbettaw. Naam. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi. Naam. Wallahu ra'ufun bil ibadi. Naam. Wa minan nasi, ne jeyaa yimɓe, man yashri, mo ne soota, naam, nafsahu, maana hoore mum, ibtigha'a, maana ɗaɓɓude heen, naam, mardatillahi, naam, maana weluyaaji Allah. Naam. Oɗo aya maana jippi, koye gorko ene wiyee maana Suhayb. Naam. Lamma azahu l-mushrikuna, sahaa nde heefereɓe maana tooñi mo, naam, cattini maana tooñanngeeji makko, naam, haajara ilal Madina. O feri maana Makka, naam, o fayi maana Madina. Naam. Wa taraka lahum maalahu, o ɗacciri ɓeen maana jawdi makko. Naam. O من الناس, ene jeyaa yimɓe, naam, من يشري, mo ne sootta, نفسه, maana fittaandu makko, naam, ابتغاء, ɗaɓɓude heen, مرضات الله, naam, weluyaaji Allah. والله, no Allah, رءوف, Allah de, maana ko kinnotooɗo, naam, بالعباد, e jiyaaɓe. Naam. Allah ko jurmotooɗo, maana jiyaaɓe, maana waaɓe ndaani. Naam. أي حين أرشدهم لما فيه رضاه. Naam. Sahaa nde o fewni ɓe, ko woni e muɗum weli mo kanko Allah. Naam. ونزل, aaya garoowo jippi, في عبد الله بن سلام, naam, وأصحابه. Jippi ko e gorko wiye Abdullah bun Salam, naam, e wondiiɓe muɗum. Naam. لما عظموا السبت, sahaa nde ɓe mawnini ñalawma maana aset. Naam. لما عظموا السبت, sahaa nde ɓe mawnini ñalawma aset. Naam. وكرهوا, ɓe ngañi الإبل, ñaamde gelooɗi. Naam. بعد الإسلام, caggal diine l'islam. Naam. Allah wi, يا أيها الذين آمنوا, e mon jiyaaɓe Allah gomɗinɓe. Naam. ادخلوا, naate, naam, في السلم, diine maana l'islam. Naam. كافة, e denndaangal ñaawooje diine. Naam. Kala diine maana ko dagni, so tawi on naate e diine he, naam, oɗon ngañe maana nden huunde. ولا تتبعوا, wota ndewe, naam, خطوات الشيطان, naam, laabi maana seyɗaane. Naam. إنه, no seyɗaane, لكم, wonande on, عدو, ko gaño, naam, مبين, feññinɗo maana ngaño. Naam. فإن زللتم, so tawi on taariima, naam, e ga maana, so tawi maana on taariima, naam, caggal nde naatɗon maana e diine, naam, so tawi on taariima, on mbaɗi kon potaani maana waɗde, naam, من بعد, caggal, ما جاءتكم البينات, naam, nde ari mon hujjaaji maana peeñi, naam, فاعلموا, ngannde, أن الله, no Allah, naam, عزيز, Allah de ko tedduɗo maana e laamu makko, naam, حكيم, karalla e golle makko. Naam. Hay huunde Allah maana ronkaani. لا يعجزه شيء, naam, عن انتقامه منكم. هل ينظرون. Naam. Ablaye. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة. Naam. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله، naam, في ظلل من الغمام والملائكة. Naam. وقضي الأمر. وإلى الله ترجع الأمور. Naam. سل بني إسرائيل، naam, كم آتيناهم من آية بينة. ومن يبدل نعمة الله، naam, من بعد ما جاءته، naam, فإن الله شديد العقاب. Naam. O wi, هل ينظرون, onon de maana on cabbaani, naam, onon ɓe naataani maana diine, هل ينظرون, on cabbaani, naam, إلا, so wonaa, أن يأتيهم الله, naam, nde Allah addata e mooɗon, nde Allah addata e mon, naam, maana yamiroore makko kanko Allah, في ظلل, maana e duule, naam, في ظلل, maana e ɗowdi, naam, من الغمام, e duule, والملائكة, e malaykaaji Allah, naam, ngara e mooɗon, وقضي الأمر, naam, ñaawe maana habaaru halkaare mon. Naam. وإلى الله, fewde Allah, naam, ترجع الأمور, woni maana to ruttinte, naam, denndaangal maana geɗe, naam, ruttere maana koye Allah, Allah yoɓa on maana golleeji mon. Naam. سل, naamndo an محمد صلى الله عليه وسلم, naam, بني إسرائيل, naamndo Bani Israila, naam, كم آتيناهم, heewi maana ko min ndokki ɓe, naam, من آية بينة, naam, maana kawisaaji maana keewɗi, naam, ko wayno sehneede maana maayo, ko wayno jippinaneede, naam, manna maana e salwa. Naam. Kono ɗum fof maana e waade noon. فبدلوها كفرا, naam, ɓe ngostiri ɗin neemaaji, naam, ɓe njeddi maana neema Allah. Naam. ومن يبدل نعمة الله, naam, kala mo gostiriiɗo neemaaji Allah, ɗi Allah neemini maana e dow mum, naam, من بعد, caggal ما جاءته, nde ari e makko, naam, فإن الله, no Allah, شديد العقاب, naam, Allah de ne satti maana leepte, naam, wonande baɗo noon. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا، نعم، ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة. نعم. والله يرزق من يشاء بغير حساب. نعم. كان الناس أمة واحدة، نعم، فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين، نعم، وأنزل معهم الكتاب بالحق، نعم، ليحكم بين الناس فيما، نعم، اختلفوا فيه، نعم، وما اختلف فيه، نعم، إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات، نعم، بغيا بينهم. نعم. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. نعم. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. نعم. وزين, maana suɗanaama, للذين, wonande ɓeen, كفروا, maana yedduɓe Allah, نعم, الحياة الدنيا, yedduɓe Allah ɓe, نعم, kamɓe de maana ɓe cuɗanaama maana nguurndam aduna, نعم, ɓe ɓurni maana aduna e dow maana alaakara. نعم. ويسخرون, ɓe njalkira, من الذين, ummoraade ɓeen, نعم, آمنوا, gomɗinɓe Allah. نعم. Aɓe njalkira maana gomɗinɓe Allah ɓe, نعم, sabu maana baasal mumen, kono Bilal en, maana Ammar en, نعم, maana Suhaybu en. Walladina ɓeen hulɓe Allah. Naam. Walladina tagaw e ɓeen hulɓe Allah. Naam. Ndenti maana sirku. Fawqahum yawmal qiyama. Naam. Ɓeen ene payi maana waɗe dow maɓɓe ñalawma darnga. Naam. Ene payi waɗeede dow maɓɓe. Mbaɗe maana galleeji maana aljanna. Naam. Wallahu no Allah. Yarzuqu Allah mo ene arsigina. Naam. Man yasa'u mo haaji maana arsiginde. Naam. Bi ghayri hisabin. Ko alda maana e limtugol. Naam. Kana annasu ummatan wahida. Naam. Way kana annasu laatinooɓe yimɓe. Ummatan wahida. Naam. Kamɓe fof ɓe ngonno maana koye diine maana gooro. Naam. Alal imani kamɓe fof ɓe ngonno maana koye limanaagal. Naam. E on sahaa ɓe luurondiri. Yoga heen kedde iman. Naam. Yoga heen maana jeddi Allah. Naam. Tabaha Allahu Allah neli e on sahaa. Naam. Annabiina annabaaɓe. Naam. Mubassirina. Kamɓe annabaaɓe ɓe mbeltinira kala gonɗinɗo Allah. Naam. Maana aljanna. Naam. Wa munzirina ɓe jertina. Kala mo jaɓaani Allah. Naam. Oɗon dima naan maana jeenge. Naam. Wa anzala Allah jippini ma wondude annabaaɓe. Alkitaba maana defte. Naam. Bil haqqi maana e goonga. Naam. Liyahkum bayna nnasi. Naam. Mbela haa defte ɗe ñaawa hakkunde yimɓe. Fima ikhtalafu fi. Naam. Ko ɓe luurondiri e khabaaru maana diine. Naam. Fima ikhtalafu fihi, ko ɓe luurondiri e khabaaru maana diine. Naam. Wa ma ikhtalafa fihi, ko ɓe luurondiraani e khabaaru diine. Naam. Illa alladhina so wonaa ɓeen, naam, utuhu maana hokka e maana defte. Naam. O wi annduɓe ɓe, ko kamɓe luurondiri maana e khabaaru diine. Naam. Ko wayno yahuudi, annasara en. Min baadi caggal, naam, ma ja'atuhumul bayyinatu, naam, caggal maana nde ara e maɓɓe hujjaaji maana peeñ. Naam. Ɗon saabe luurondiri, baghyan sabu maana bewre, naam, baynahum hakkunde maɓɓe. Fa hadallahu alladhina amanu, naam, Allah fewni ɓeen ma gonɗinɓe Allah, naam, lima ikhtalafu fihi, maana ko ɓe luurondiri e muɗum, naam, minal haqqi e goonga, bi idnihi e yamiroore Allah. Naam. Wallahu no Allah yahdi, Allah de ne fewna man yasa'u mo haaji fewnude, naam, ila siratin fewde e laawol, naam, mustaqimin maana poccingol. Naam. Wa nazala aya garoowo maana jippi, fi juhudin maana e kokke. Naam. Asabal muslimina heɓi maana juulɓe. Naam. Nde juulɓe keɓi maana caɗeele ɓurtuɗe to bannge maana kokke. Naam. Allah jippini maana oɗo aya. Naam. O wi am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, naam, massathumul ba'sa'u wad darra'u, naam, wa zulzilu hatta yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullahi, naam, ala inna nasrallahi qarib. Naam. Yas'alunaka madha yunfiqun. Allah wi, am hasibtum, yehi maana oɗon cikka, onon juulɓe, naam, an tadkhulul janna, naam, oɗon naata aljanna. Walamma ya'tikum, tawa araani e mooɗon, masalul ladhina, yeɗu maana, masalu maana sifa, naam, alladhina ɓeen, khalaw maana wulinooɓe, naam, min qablikum maana adiiɓe on. Yeɗi maana onon juulɓe oɗon cikka, naam, oɗon naata maana aljanna. Tawa araani e mon, naam, hono maana ko arnoo e leƴƴi maana ɓennunooɗi, naam, hono maana caɗeele garnooɗe e leƴƴi maana ɓennunooɗi. Naam. Oɗon cikki eɗen so tawi on mbi on jaɓi Allah, Allah ne accira on noon, naam, ko Allah jarribora on. Alaa wonaa noon. Naam. Ahasiba annasu an yutraku amanna. Naam. Ahasiba annasu, naam, an yutraku amanna. An yutraku. Walamma ya'tikum, tawa araani mon, naam, masalul ladhina khalaw min qablikum, hono maana ko arno e leƴƴi maana jawrunooɗi maana kadi. Naam. O wi massathum heɓi ɓeen, al ba'sa'u caɗeele maana baasal, naam, wad darra'u e loruuji maana rafi, naam, wa zulzilu ɓe ndillinaama, naam, wa zulzilu ɓe ndillinaama. Ay uz'iju bi anwa'il bala, naam, maana ɓe kulɓiniraama, maana mbaadiiji, maana jarabuya, naam, hatta yaqula rasulu, hatta yaqula rasulu, naam, haa nelaaɗo o maana wi, walladhina ɓeen amanu gonɗinɓe Allah, naam, ma'ahu wonduɓe e nelaaɗo, haɓe mbi kamɓe fof mata nasrullahi, naam, enen kam holde ballal Allah, naam, maana joguɗi maana arande. Naam. Allah wi alaa ko noon, inna nasrallahi, naam, ayno ballal Allah, qaribun ene ɓalli, naam, ballal Allah di maana ene ɓalli. Kono saha Allah ne jaribu ma, naam, haa cikka Allah ko yejjinma, walla Allah ko accuma. Naam. Wadde onon juulɓe oɗon cikke, oɗon naata maana aljanna. Naam. Tawa Allah jarribora on, Allah addaani mon caɗeele maana baasal, naam, e caɗeele maana rafi. Naam. So mana ɓennunoɓe ɓe, Allah addi maɓe caɗele mana basan, e caɗele mana rafiiji, e façon ŋaji kewɗi mana e lebte, ha nelaɗo gondunoɗo maɓɓe, nelaɗo e hoore mum mana wi, kañum julɓe wondunoɓe makko, ɓen mbi, "Mata nasrullahi?" Enen kam holne ballal Allah, jogo e mana arande. Allah wi, "Ala ko noon, inna nasrallahi," ayno ballal Allah, qaribun, mana ina ɓalli, wonande on julɗo gonɗinɗo Allah. Yasalunaka, ɓe namdo ma, a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, "Madha yunfiquna?" Holko ɓe cakkoro e bangge mana jawɗele? Ay Allah, "Yunfiquna," holko ɓe poti mana sakkade bangge jawɗele maɓɓe? Namdino ngal ɗo namdal, ko goto kone wiye Amru bun Jamu, wa kana shaykhan dha mal, ko mawɗo joom jawdi o wonno. Fa sala nabi sallallahu alayhi wa sallam, "Amma yunfiqu wa ala man yunfiqu?" O namdi annabi sallallahu alayhi wa sallam, no foti o sakkono e jawdi makko. So ɗi o yaltini sadaka o kadi, holmo haani sakkade? Allah e qul wiɓe, "Ma anfaqtum min khairin," kala mana ko nafkuɗon mana e moƴƴere. Kala ko ɗon cakko e bangge jawɗele mum, falil walidayni, gaɗorɗe mana jinnaɓe, wal aqrabina, on sande onen hen ɓalliɓe mon, wal yatama, yal yatimeɓe, wal masakine, miskineɓe, wabni sabili, e wonɓe mana e ɗanngal, wa ma tafalu min khairin, kala ko golluɗon mana e golle moƴƴe, kala ko nafkuɗon e jawɗele mon, fa inna Allah, no Allah bi e nden hunde, alim, Allah deni andi ɗum, wa mujazin alayhi, ma Allah yoɓon mana ha timma. Kutiba alaykumul qital, wa huwa kurhun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba alaykum, farlama e dow moɗon, al qitalu, habde e hefereɓe, kono wa huwa, na ɗum, kurhun lakum, oɗon gañi ɗum, mana onon julɓe, so mana harani heewi, mana caɗele, kono wa asa yama, an takrahu, nde gañi on shay'an, mana hunde, wa huwa khayrun lakum, taw ko moƴƴere mana wonande on. Heewi ko neɗɗo mana añi, taw ko ganja ho moƴƴere wonande on. Wa asa yama, an tuhibbu shay'an, e jitton mana hunde, wa huwa sharrun lakum, taw ko jitton ko, ko musiba mana wonande on. Oɗon gañi mana haɓeede, kono haɓeede nde de ɓuri mana moƴƴande on. E waase mana haɓeede, oɗon jiɗi mana jooɗaade, mbason mana haɓeede, kono ɗum ko musiba mana wonande onon julɓe. Heewi mana ko ganja, o ko ganja ko, ɗum ɓuri moƴƴandema e bangge diine ma, walla bangge gurdam ma. Heewi mana ko jiɗɗa, o ko jiɗɗa ko, moƴƴani ma, bangge diine ma, walla bangge aduna ma. Wallahu, no Allah, ya'lamu, ko Allah woni ganduɗo ko moƴƴi e mon. Wa antum, no onon, la ta'lamuna, on ganda holko ɓuri moƴƴude e mon. Onon mbawɗon tan ko yidde. Neɗɗo wawi tan mana ko yidde, kono aɗa yiɗa mana hunde. A anda hunde jiɗɗa nde, moƴƴani e maɗa. Aɗa aña mana hunde, ko hunde ganja nde, ko moƴƴete mana wonande ma. Ko Allah woni ganduɗo, kono on ganda hen hay hunde. Wadde Allah andini on holko ɓuri moƴƴude e mon. Ɓuri moƴƴude e mon, ko kaɓeɗe e lawol Allah, jengo noon diine Allah. So tawi on maayi, naaton mana aljanna. Wa badiru ila ma ya'murukum bihi, jaacoɗe fewde ko Allah ne yamira on. Wa arsala nabi sallallahu alayhi wa sallam awwala sarayahu wa alayha Abdullah bun Jahasin. Nde oɗo ay mana jippi, annabi sallallahu alayhi wa sallam nidi mana kunuji mum. Ene ardi mana kunu o, goto ko wiya Abdullah bun Jahasin. Fa qatalul mushrikuna, ɓe kaɓe hefereɓe. Wa qatalu Ibnul Hadrami akhiru yawmin min jumadil akhira. Ɓe mbaɗi goto kono wiye Ibnul Hadrami. E lewru, sakke lewru, mana wiyeteni jumadul akhir. Yasalunaka ani sahril harami qitalin fihi, qul qitalun fihi kabir, wa saddun an sabilillahi, wa kufrun bihi, wal masjidil harami, wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah, wal fitnatu akbaru min al qatli, wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, wa man yartad minkum an dinihi fa yamut wa kafir, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Yasalunaka, ɓe namdo ma, a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ani sahril harami, e ga mana haɓeede, e lewru mana hormorte. Yasalunaka, ɓe namno ma, ani sahril harami, e gam hana haɓeede, e lebbi mana kormorte, qitalin fi, haɓeede e lebbi he. Allah wi qul wi qitalun fi, haɓeede mana ɗin lebbi, kabirun, ene heewi mana bakkat, bakkat mum mawni bannge Allah, kono wa saddun mana falaade yimɓe, an sabilillahi, ga diine Allah, wa kufrun bihi, e yeddude mana Allah, wal masjidil harami, e falaade yimɓe, e ga mana Makkatal Mukarram, wa ikhraju ahli minhu, e yaltinde mana yimɓe e nder mana Makka, akbaru indallahi, ɗum ɓuri mawnude mana bakkat no Allah, e haɓeede nder mana lebbi he. Wal fitnatu, keefaragal, walla sirku billahi, akbaru, ɓuri mawnude bakkat, minal qatli, e haɓeede nder lebbi mana kormorteeɗi. Kono wala yazalun, ɓe serna kamɓe yedduɓe Allah, yuqatilunakum, haɓe kaɓa e moɗon, hatta yaruddukum, haɓe dutta on, an dinikum, e ga diine mon, fewde keefaragal, in istata'u, so tawi ɓe kattani. Wa man yartadid minkum an dinihi, kala e mon mana jartuɗin, o rutti e ga diine makko, wonti mana keefeero, fa yamut, mana o maayi, wa huwa, kanko kafirun, ko jedduɗo Allah, fa ulaika, no ɓen, habitat amaluhum, ɓen de mana kala ko e golluno, mana e golle, mana moƴƴe, woni mana haalaɓe, ɓe tawata baraji mum mana to Allah, fi duniya, e aduna, wal akhirati, mana to lahara, kala ko ɓe golluno, mana boni haalaɓe. Wa ulaika, no ɓen, ashabu neri, ɓen ngoni yimɓe mana jeyngol. Hum, no kamɓe, fiha, e jeynge he, khaliduna, ko ɓe saso. Inna alladhina amanu walladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi, ulaika yarjuna rahmatallahi, wallahu ghafurun rahim. Inna alladhina, ayna ɓen, amanu, gomɗinɓe Allah, walladhina ɓen, hajaru, mana ferɓe, jalti mana galleji mumen, pour mana abbaade diine Allah, wa jahadu, ɓe kaɓa, fi sabilillahi, mana e townude mana diine Allah. Ulaika, no ɓen, yarjuna rahmatallahi, ɓen de ngoni joftiɓe yurmede Allah. Wallahu, no Allah, ghafurun, ko jaforoɗo mana kamɓe julɓe, rahimun, mana jurmotoɗo. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون. O yo yasalunaka, aɓe namdo ma an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, anil khamri, e ga khabaru mana sangara, wal maisiri, e khabaru mana wuri, khabaru sangara, e wadde mana carte mana wuri. Allah e qul wi, fihima, ene wadde, ene yarde sangara, walla yeyde sangara, walla wadde carte mana wuri, ene hen ismun mana bakar, kabirun mana mawɗo. Wa manafi'u linnasi, ene hen kadi nafoore wonande mana yimɓe. Kono wa ismuhuma, bakar gonɗo hen o, akbaru, mana ene ɓuri mawnude, min naf'ihima, e nafoore wonde yeyde mana sangara, walla wadde mana carte mana wuri, bakar gonɗo hen ɓuri mawnude e nafoore, nafoore wonde hen nde. To bannge mana sangara, ene wayno jippi hen, mana ko ayeje nayi, ene wayno oɗo aya, jeeya ko aya ɗimmijo, e khabaru mana sangara. Nazala fihi arba'u ayatin, jippimi hen ayaji nayi. Al ula, aya gadiɗo o, on jippi mana ho Makka. Ene wayno on en tindina, mana sangara ene dagi e on zaman. On aya wiyata, wa min samarati nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Ene wayno on aya ko noon wiyata, wa min samarati nakhili, ummorade ɓesnoje mana tamroje. Wa min samarati nakhili, ummorade ɓesnoje mana tamroje. Wal a'nabi, e raisin, tattakhiduna minhu, oɗon jogiro hen, sakaran mana kene mandilina, woni mana sangara, wa rizqan hasana, e arsuke mana moƴƴo. Ene wayno oɗo aya, adi mana jippare, khabaru sangara. Sala Umar wa Mu'az wa jama'atun annabi sallallahu alayhi wa sallam bil Madina an hukmihi fa nazala. Caggal muɗum, e on sahabi he Amru, e Mu'az bun Jabal, e dental sahabaɓe, ɓe namdi annabi sallallahu alayhi wa sallam to Madina, khabaru sangara. Allah jippini oɗo aya, yasalunaka anil khamri wal maisiri, qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. E oɗo aya mana jippi, yoga e maɓɓe, gacci mana sangara, gacci mana wuri, yoga hen mana ɗaccani. Won heen maana mbi, ɓaade alay wa ismuhuma, bakkaar gonɗo heen ɓuri mawnude e nafoore nde, ɓeen ngacci fuurde ɗum. Ɓe nangtori heen, to Allah wi, wa manafi'u linnas, ene heen nafoore wonande yimɓe. Ɓaade ɓe njogii heen nafoore, on sahaa ɓeen keddii heen. O wi caggal muɗum, biyeteeɗo Abdourahmane bun Awfi waɗi ñalawma gooto, maana o noddi sahabaaɓe galle makko. O waɗi maana sahabaaɓe invitation galle makko. E on sahaa, o defi ñaamdu haa heewi, o addani maana sahabaaɓe sanngara. Ɓe ñaami haa kaari, e on sahaa ɓe njari maana sanngara. Nde ɓe njari maana sanngara, e on sahaa waktu maana yoni salaatul maghribi. E on sahaa yoni, ɓe ngardini gooto e maɓɓe, maana yo juulnu. Nde on juulnata ɓe nde, nde o fayi e janngude qul ya ayyuhal kafiruna. O itti maana laamuuji ɗi. O wi qul ayyuhal kafiruna, a'budu ma ta'budun. Antum abiduna ma a'budu. Haa simoore nde gasi. O itti laamuuji ɗi haa laaɓi seeɗa. Taw maana ko mandillo, kanko maana sahaaba o. E on sahaa Allah jippini aaya goɗɗo, ya ayyuhal ladina amanu, la taqrabu salata wa antum sukara, hatta ta'lamu ma taquluna, wala junuban illa abiri sabil. E mon jiyaaɓe Allah gomɗinɓe, oɗon ɓallo ɗe maana njuulu, e tawi oɗon njari sanngara, oɗon mandili, e tawi oɗon njuula, ngacce haa ceerno no mandilo, e on sahaa maana njuulon. Nde oɗo aaya maana jippi, e on sahaa sanngara maana harmina, e sahaaji maana waktu, sahaaji njuulu, so tawi maana njuulu waktu maana ɓalliima, e on sahaa yarde sanngara maana ne harmi, so njuulu maana ɓenni, e on sahaa yarde sanngara ene dagi. Caggal mum e on sahaa kadi, nden oɗo aaya maana jippiima, sanngara maana harminaama, e waktuuji maana njuulu maana dagnaama, ene njuulu maana ɓenni. E on sahaa, gorko ne wiyee Utbaan bun Malik. On ne kadi noddi sahaabaaɓe maana galle mumen, sana'a da'aman. O waɗni ɓe maana ñamiri. O fihim ne jeyaa e sahaabaaɓe Saad bun Abi Waqqas. Oɗo gorko ne jeyaa heen. Fa akalu, e on sahaa ɓe ñaami, wa sarabul khamra, ɓe njari maana sanngara, e on sahaa ɓe ngoni e maana wasondirde, aɓe njiwa maana jimɗi jahileeji, on fof ne waso maana e dow maana goɗɗo on, aɓe kapti maana kamɓe sahaabaaɓe, ɓe kelondiri maana koye, e on sahaa haala ka yettoyi Annabi sallallahu alayhi wa sallam. On sahaa Umar bun Khattab ñaagi Allah, o wi kanko Umar, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan safiyan. Ya an Allah, feññinan min khabaru sanngara, feññingol maana laamngol. Ni woni on sahaa Allah jippini aaya gonɗo Suratul Maida. Ya ayyuhal ladina amanu, innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali seytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Yo, gasi haa laaɓi, haa yettoyi fa hal antum muntahun. On sahaa sanngara hankandi, harmina haa laaɓi seeɗa. Kono oɗo aaya, ko aaya ɗimmiijo e khabaaru maana sanngara. Yasalunaka anil khamri wal maysiri. Aɓe naamno ma an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, e ga khabaaru sanngara. Wal maysiri maana e wuri. Allah e qul fihima, ene yarde maana sanngara, walla yeyde sanngara, walla waɗde wuri ene heen, ismun kabir, bakkaat maana mawɗo. Wa manafi'u linnasi, ene heen ko nafoore wonande maana yimɓe. Ɗon noon so tawi maana a faami, so a itti leɗɗe ma, e on sahaa hami heen sanngara, a yeeyi, a dañi heen kaalis, a dañi heen nafoore. Walla waɗi carte maana wuri, a gañiima heen. Aan gañiiɗo a dañi nafoore, kono gañaaɗo a dañi caɗeele. Wa ismuhuma, bakkaat maana gonɗo heen, akbaru, ene ɓuri mawnude, min naf'ihima, e nafoore wonde e yeyde maana sanngara, walla waɗde maana carte maana wuri. Wa yasalunaka, ɓe naamno ma, maada yunfiquna, hol ko ɓe cakkoto e bannge jawɗeele maɓɓe. Ko foti maana ko ɓe cakkoto. Allah e qul wi, al afwa, kala ko ɗon cakko, cakkude ko ɓurti haajuuji mum. So a dañi maana jawdi, a waɗi heen haajuuji ma, kala maana ko ɓurtu ma, e on sahaa cakkoɗa. E sahaa maɓɓe kamɓe sahaabaaɓe, on sahaa maɓɓe jawdi no ɓurtanno haaji. Kono hannde e zaman men hannde, jawdi ɓurtata. Kala ko dañɗa, a mahaɗa heen galle ma. So a gasni cooda tereeji, wona e miirde. Cooda galle e Dakar. Kala ko ɓurti mbaɗa e compte banque. Kadhalika, hono noon, yubayyinu Llahu lakum, Allah ne laɓɓinan on, al ayati, maana aayeeje, la'allakum, mbela joon, tatafakkaruna, oɗon miijto heen, fi dunya, e khabaaru aduna, wal akhira, e khabaaru maana alakhira. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. نعم. وإن تخالطوهم فإخوانكم. نعم. والله يعلم المفسد من المصلح. نعم. ولو شاء الله لأعنتكم. نعم. إن الله عزيز حكيم. نعم. ويسألونك, ɓe namndo ma, an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, نعم. عن اليتامى, e ga habaru mana alyatimeɓe. نعم. Koɓe keɓata heen e bannge mana caɗeele. نعم. ويسألونك, ɓe namndo ma, نعم. عن اليتامى, e ga jawɗeele, mana alyatimeɓe. نعم. وما يتلقونه من الحرج في إحسانهم. نعم. فإن واكلوهم يأثموا. وإن أزالوا مالهم من أموالهم. صنعوا لهم طعاما. نعم. ووحدهم. نعم. فحرج. Ko ɓe keɓata mana caɗeele, نعم. e habaru jawɗeele, mana alyatimeɓe. نعم. Te mana neɗɗo mana a faami. Gello mana cuulel, bamma ko sankima, نعم. baabiraɗo on ɗacci mana jawdi. Bamma ko tawoso, نعم. mana wonde mana jawdi he. Jawdi alyatim, ñaamde ɗum ko huunde heewnde mana bakkaat. نعم. E on saha ɗum satte maɓɓe haa no feewi. نعم. Ɓe njiɗa ɗaccide suhaaɓe jawɗeele ɗe. نعم. So ɓe ɗaccidi suhaaɓe mana jawɗeele ɗe, نعم. ene waawi bonirde mana suhaaɓe. نعم. So tawi ɓe nanngini suhaaɓe jawɗeele maɓɓe, jawɗeele mumen, نعم. jillondire mana jawɗeele maɓɓe. نعم. So ɓe ñaamde suhaaɓe, aɓe ngañi kadi walla ɓe kuli, نعم. walla ɓe dañji heen mana bakkaat. نعم. Kadi wiide yo ɓe mbaɗan suhaaɓe barme mumen mana bannge. نعم. Ɗum kadi heewa maɓɓe caɗeele. نعم. Allah jippini oɗo aaya. Allah wi قل, wi, إصلاح لهم. نعم. Habaru alyatimeɓe. Jawɗeele maɓɓe nannge jawɗeele ɗe, so نعم. tawi on nanngi. نعم. إصلاح لهم. Moƴƴinaneɓe jawɗeele ɗe. نعم. خير, mana ɓuri moƴƴande on, نعم. yaacidde ɓe e jawɗeele. نعم. وإن تخالطوهم, te on jillondiri jawɗeele maɓɓe e نعم. jawɗeele mon. نعم. فإخوانكم, ko musidɓe mon e bannge mana diine. نعم. والله, no Allah, يعلم المفسد, نعم. Allah ne anndi bonno mana jawdi. نعم. من المصلح, e moƴƴino, moƴƴino, Allah ne anndi نعم. moƴƴino, bonno, Allah ne anndi نعم. bonno. Kala gooto e maɓɓe, ma Allah yoɓ ɗum golle mum haa timma. نعم. ولو شاء الله, sinno Allah haajino, لأعنتكم, ma Allah sattinanno mana e dow mum. نعم. Allah yo woto jillondire mana jawɗeele maɓɓe e jawɗeele mon. نعم. Kono Allah waɗirani noon, Allah yo ndenndine jawɗeele maɓɓe e jawɗeele mon. نعم. E on saha moƴƴi noon. إن الله, no Allah, نعم. عزيز, ko poolɗo e laamu mum, نعم. حكيم, kanol mana e golle mum. نعم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. نعم. ولأمة مؤمنة خير من مشركة. نعم. ولو أعجبتكم. نعم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. نعم. ولعبد مؤمن خير من مشرك. نعم. ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار. نعم. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة نعم. بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. نعم. ولا تنكحوا المشركات. ولا تنكحوا المشركات. نعم. Onon mana juulɓe, onon ndese rewɓe mana heefereɓe. نعم. ولا تنكحوا, onon ndese, onon mana juulɓe gomɗinɓe Allah. نعم. المشركات, نعم. e rewɓe heefereɓe, نعم. حتى يؤمن, haɓe gomɗina Allah. نعم. ولأمة مؤمنة, o e debbo mana korɗo, نعم. gomɗinɗo Allah. نعم. خير, ene ɓuri moƴƴude, من مشركة, نعم. e debbo mana dimo, نعم. mana jedduɗo Allah. نعم. Ono debbo mana ko dimo jedduɗo Allah. نعم. Kono ono ko korɗo jamɗo Allah. نعم. Korɗo jamɗo Allah. Kanko mana ɓuri moƴƴude, نعم. mana e dimo, mana denndidino Allah e goɗɗum. نعم. ولو أعجبتكم, hay sinno haawi on jawɗeele maɓɓe, نعم. walla haawi on jonɗam maɓɓe. نعم. ولا تنكحوا, oɗon ndesne suhaaɓe moɗon rewɓe, نعم. المشركين, worɓe heefereɓe. نعم. Oɗon ngitte suhaaɓe mon rewɓe, ndesnon ɗumen, نعم. worɓe heefereɓe. نعم. حتى يؤمنوا, so wona ɓen jaɓa Allah. نعم. ولعبد مؤمن, maccuɗo mana gomɗinɗo Allah, نعم. خير, ene ɓuri moƴƴude, من مشرك, نعم. e dimo mana jedduɗo Allah. نعم. Te mana ka dimo kono a jaɓani Allah. Ono ko maccuɗo kono ko jaɓɗo Allah. نعم. Kanko ɓurma moƴƴude mana bannge Allah. ولو أعجبكم, نعم. hay sinno mana haawi on, ko bannge jonɗam mana dimo o, نعم. walla bannge jawdi makko, so tawi tan o hulani Allah, نعم. maccuɗo jaɓɗo Allah, ɓuri moƴƴude mana bannge makko. نعم. So aɗa resna mana ɓiye, ittu mana ɓiye o, نعم. ndokka maccuɗo mana jaɓɗo Allah. نعم. أولئك, ayno ɓen yedduɓe Allah, نعم. يدعون, ɓe nodda إلى النار, fewde golle ɗe nanna neɗɗo mana jeeŋi. نعم. والله, no Allah, يدعو, ene nodda, نعم. e ɗemɗe mana nelaɓe makko, نعم. إلى الجنة, fewde golle, نعم. ɗe nannuma aljanna, نعم. والمغفرة, e golle ɗe ngaddanma, نعم. yaafeede mana bakkaat, نعم. بإذنه, yamiroore makko kanko Allah. ويبين آياته للناس. نعم. Allah na laɓɓina kaawisaaji makko wonande yimɓe. نعم. لعلهم, mbele jo, نعم. يتذكرون. Yimɓe ne mbaccoro mana ɗiɗo haalaaji. نعم. ويسألونك عن المحيض. نعم. قل هو أذى. إيه. فاعتزلوا النساء في المحيض. نعم. ولا تقربوهن حتى يطهرن. نعم. فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. نعم. إن الله يحب التوابين. نعم. ويحب المتطهرين. نعم. ويسألونك, ɓe namndo ma. إيه. عن المحيض. نعم. Ga debbo maana piiliiɗo. نعم. Debbo so tawi fiiliima. إيه. Holno ɓe mbaɗɗata maana e debbo o? نعم. Allah e qul wi. إيه. Ay huwa no fiilayru. نعم. Alan maana ko soɓe. نعم. فاعتزلوا النساء. إيه. Holloɗe maana rewɓe. نعم. في المحيض e saanga fiilayru. نعم. Te rewɓe maana piiliima. إيه. Oɗon ngondi e maɓɓe. نعم. Ko bannge maana jettondiral. نعم. ولا تقربوهن. إيه. Oɗon ɓalloɗe. نعم. Ko bannge jettondiral. إيه. حتى يطهرن, haa ɓe laaɓa. نعم. Kamɓe maana rewɓe. إيه. فإذا تطهرن, so tawi ɓe laaɓi. نعم. فأتوهن, ngare e maɓɓe. نعم. من حيث, ummoraade e nokku. إيه. أمركم الله. نعم. Maana mo Allah yamiri on. إيه. Ngarde e maɓɓe yeeso. نعم. Mbaason ardude maana caggal. نعم. إن الله, no Allah. إيه. يحب التوابين. نعم. Allah de ne yiɗi maana ruttuɓe e Allah. إيه. يحب, omo yiɗi kanko Allah. نعم. التوابين. إيه. Tuuboɓe maana e bakkaruuji. نعم. ويحب, omo yiɗi. المتطهرين. نعم. Laaɓɓe maana e soɓeeji. نعم. نساؤكم, rewɓe mon. إيه. حرث لكم, ko gese maana wonande on. نعم. Rewɓe mon ko gese moɗon. نعم. فأتوا, maana ngarde. إيه. حرثكم, gese mon. نعم. أنى شئتم. إيه. Kala no njiɗirɗon. نعم. من قيام وقعود. إيه. واضطجاع. نعم. وإقبال. نعم. وإدبار. نعم. ونزل, oɗo aaya jippi. نعم. ردا, ko ruttude. إيه. قول اليهود. نعم. من أتى امرأته. إيه. في قبلها من. نعم. من جهة دبرها. إيه. جاء الولد أحول. نعم. O wi kala no njiɗɗon ngarɗon e suddiiɓe mon. نعم. So welaama, so mbelaama, so mbelaama. نعم. Taw maana ko daraade walla jooɗaade. نعم. Walla maana lelaade. نعم. Walla huccondirde walla maana rumtondirde. نعم. O wi oɗo aaya maana jippi. إيه. Ko ruttude konngol yahuudiyankoɓe. نعم. Ɓeen maana wiinooɓe. إيه. Sa wonde e joom suudu ma. نعم. Sa iwri e joom suudu ma caggal. نعم. Hay sinno mbaɗɗa kono yettorte o. نعم. Ari ngiwruɗa o caggal. نعم. So ɓiɗɗo dañaama heen. Ɓiɗɗo o so tawi o jibinaama. نعم. O wonata ko baylitiiɗo. نعم. O wonata maana ko letto. نعم. Allah wi alaa ɗum woodaani. إيه. Kono وقدموا لأنفسكم. نعم. O wi ngardine maana koye mon. إيه. Si oɗon njetto maana rewɓe. نعم. Maana ngardine maana haala mbelka. إيه. Maana e coccondiral. نعم. Maana e ko nanndi heen. إيه. واتقوا الله. نعم. Kule Allah. نعم. Maana e jamirooje makko. إيه. Kulon Allah maana e kaɗe makko. نعم. واعلموا, nganndi. إيه. أنكم, no onon. نعم. ملاقوه. إيه. Oɗon fayi maana hawrude Allah. نعم. Allah yoɓa on golleeji mon. إيه. وبشر المؤمنين. نعم. Weltinir ɓeen maana gomɗinɓe Allah. نعم. Weltinir ɓe maana galle aljanna. نعم. ولا تجعلوا الله. إيه. Oɗon mbaɗe Allah. نعم. عرضة, maana ko heeɗo. نعم. لأيمانكم. إيه. Wonande goondooje mon. نعم. Tawi a wondi, eyi, a wi a watta huunde maɗa moƴƴere. Naam. Ƴeew on saha tawi ko ngonɗa ko moƴƴaani, eyi, waɗa kaffara wondoore nde. Naam. Sa waɗi kaffara wondoore, eyi, ƴeew on saha mbatta waɗde, naam, moƴƴere nde mbinoɗa watta nde. Naam. Wala taj'alullah. Eyi. Kono woto wi min ɓaadi mi wondi. Naam. Mi wonta ñammin kaari. Eyi. Walla mi wonta hokku kaari. Naam. Ɓaadi nan hankadi mi wondi. Eyi. Hankadi ko heen kedduɗomi. Naam. Ala woto mbaɗe noon. Eyi. Oɗon mbaɗe Allah ko heeɗo, naam, hakkunde mon e golle moƴƴe. Naam. Wala taj'alullah, eyi, oɗon mbaɗe Allah, naam, urdatan ko heeɗo, eyi, li aymanikum wonande gondoje mon. Naam. So tawi on mbaɗi noon, eyi, an tabarru on ɗigga hay on saha, naam, wa tattaqu on kulata Allah. Naam. So tawi a waɗi a wondi, eyi, a wi a watta maana moƴƴere. Naam. So tawi ko mbiɗa a watta ho, eyi, a tawi wadde ɗum maana ɓuri moƴƴude. Naam. Waɗ kaffara wondoore, eyi, e on saha mbatta wadde nden moƴƴere. Naam. Wa tuslihu moƴƴi noon, eyi, bayna nnasi hakkunde maana yimɓe. Naam. Wallahu Allah sami'un. Eyi. Ko nan. Hoorde balɗe tati. Walla ñammina miskineeɓe 10. Miskineeɓe 10. Miskineeɓe 10. 10 en. Ɗum fof kene ɗum ñalawma ɗum. Ɗum fof kene ñalawma ɗum ñalawma ɗum. Eyi. Walla koltinaɓe. Walla koltinaɓe. Hoore nde ɓuri newaade mi sikki. Hoore nde ɓuri newaade. Wonande mo alaa moyen kay. Newaade. Ɗum ɗum goonɗeji men hannde. Ɓuri heewde heen. Min ɗakkita tan goono ñande en lelna leydi jaha. Ɗum ɓini. Ɗum heewi hannde. Heewi, ene heewi. Te nanngi ɗum ko hay huunde. Nanngi ɗum ko hay huunde. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، نعم، ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، نعم، والله غفور حليم. نعم. لا يؤاخذكم الله، o wi Allah nanngirtaa on باللغو، نعم، maana e fuujande, في أيمانكم e goondooje mon. نعم. Te won ko njiɗnoɗaa maana haalde, a fuujiima maana a wondi. نعم. Ɗum noon Allah nanngirtaa ma ɗum. Maana fuujande ko bannge goondooje. نعم. Allah nanngirtaa on ɗum ɗoon. وهو ما يسبق إليه اللسان، نعم، من غير قصد الحلف. نعم. نحو لا والله وبلى والله فلا إثم عليه، نعم، ولا كفارة. لا يؤاخذكم الله، نعم، Allah nanngirtaa on باللغو، نعم، maana e fuujande، في أيمانكم e goondooje mon. نعم. ولكن ko woni يؤاخذكم Allah ne nanngira on، بما كسبت قلوبكم، نعم، ko piɓɗon maana e ɓerɗe mon، نعم، maana ngonɗon. نعم. Kala ko piɓɗa e ɓernde ma ngonɗa, mbiɗa a watta nden huunde, e on sahaa mbaɗɗa, ɗum woni a yani kaffaara. نعم. Walla mbiɗa ka baɗoowo, a waɗaani, نعم, ɗum woni a yani maana kaffaara. نعم. والله no Allah، غفور ko jaaforooɗo، نعم، maana goondooje, maana puujande ɗe، نعم، ko jaaforooɗo ɗum، حليم keewɗo maana muñal، نعم, o yaacinta maana leepte e poɗɗo maana leepte. نعم. للذين يؤلون من نسائهم، نعم، تربص أربعة أشهر، نعم، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. نعم. للذين no woodani ɓeen، يؤلون maana wondooɓe، نعم، من نسائهم، e rewɓe mumen. نعم. Neɗɗo maana gonɗo wi, o wondi hankan o yettoraa joom suudu makko. نعم. O wi, "Wallahi mi wonta yettaade ma." Walla, "Billahi, نعم, mi wonta yettaade ma." Walla, "Tallahi, نعم, mi wonta yettaade ma." نعم. Ya on sa so woni neɗɗo wondoore, تربص o muñane، نعم، أربعة أشهر، maana lebbi nayi. نعم. So lebbi nayi ɗi maana timmi. فإن فاءوا so ruttiima، نعم, maana o waɗi kaffaara wondoore. نعم. O watti maana yettaade joom suudu makko. نعم. فإن الله no Allah، غفور ko jaaborooɗo, نعم, maana ko wonno ko، نعم, رحيم jurmotooɗo. Kono so tawi lebbi nayi ɗi timmi, نعم, o saɗi maana yettaade debbo o, نعم, ya on sawa gootel e geɗe ɗiɗi. Ma woni o seedi debbo o, نعم, kanko maana gorko o, walla so seeraani, نعم, ɗo adi bonna dewgal ngal. نعم. O woni وإن عزموا الطلاق, o tawi on pelliti maana seerde. نعم. So lebbi nayi ɗi maana timmi, a jaɓaani ruttaade. نعم. وإن عزموا الطلاق, نعم, so on pelliti maana seerde, maana debbo o, نعم, فإن الله no Allah, سميع ko nanoowo konnguɗi mon, نعم, عليم ganndo maana golleeji mon. نعم. ليس لهم بعد تربص، نعم، ما ذكر، إلا الفياء أو الطلاق. Caggal maana lebbi nayi ɗi, نعم, alaa ko woni yeeso mum, so wonaa ruttaade debbo o, نعم, walla maana seerde mo.